beltanama en calmina dendagal daraɓe en kala ɗo keɗɗo rek nder Kaolack walla gonɗon e nder Sénégal fof ɗo gacciti hakkillaji amen min calmini on min juurima on hande noon ko talata en hawri e balɗe 4 e lewru février hitande 2025 en ɗo e Kaolack Ndangan en calmina musidal ngal fof en ɓe beltano e ko wiide on rek hikka région de Kaolack ko kamen jaɓɓoto hikka ñalade gendi teddinirande aynaɓe nde ganduɗa ko président Macky Sall hokkunode ɓe ganduɗa ko kamen goni aynaɓe ɓe oɗon gandi hitande yewto nde ñalade kesani waɗe ni ñalawma o saabi ina hawrino rowani élection ngaji présidentielle hikka noon omo ganduɗa ka woni président kesso mbo Sénégal woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye e ƴetti pellital ngam hesɗintinde aadi tottiɗe ɓe ganduɗa ko kamen goni aynaɓe ɓe ndeɗon ñalade mumen ñalade nde noon nde nanggama ñande balɗe 22 e lewru février ndu gonɗen hitande 2025 ɗo e diwan mo Kaolack ina waɗe noon toon to damal gouvernance Kaolack gouvernance kesso o kala mo ganduɗa haɗa ɗo e Kaolack ɗambo andi kono kala mo ganduɗa neɗa yimmora e région ngaji goɗɗi ɗaɗo ara ya andu gouvernance kesso mbo en face Juma Djouga Kébé Juma Djouga Kébé kam kala gonɗo ɗo e région de Kaolack walla gonɗa e nder Kaolack aɗa andi Juma Djouga Kébé ɗo mbo heedi ko e route nationale e Bolol Dakar ko ɗon Juma Djouga Kébé woni hikka noon ko ɗon mawninte ñalawma teddiniraɗo aynaɓe ɗum noon ta saabi ha en mbaɗi hen CRD toon to gouvernance mbo Kaolack e ardade mo ganduɗa ko woni gouverneur de la région Amadou Mahtar Wat e wondude ɓe ganduɗa ko kamen goni pelle aynaɓe gonɗe no e diwan mbo Saloum fof e omo ganduɗa ko kam woni président des éleveurs région de Kaolack Kalidou Ba e omo ganduɗa kam woni président fedde aynaɓe Saloum woni Abdou Djégui Diallo e dendagal pelle aynakoɓe ɗe foof kawrino toon ñana machallah ɓe jewti eko fati e heblannade nde ɗon ñalade toɓɓe kewɗe kalama toon service aji kewɗine garino toon woni service aji ataɗi foof garino toon mo kala hen ne ƴettino konngol haali holno yimɓeɓe mbarata feere tan ha journée nationale des éleveurs watteɗo organisé ɗo e Kaolack mbo wawa yuɓɓuni no hannirta ni e caggal CRD o noon pelle ɗe ɗe ganduɗa ko kamɓe goni ɗo e nder région de Kaolack ɓe dilla e gaynaka kamenne ɓe keeɓino hawre toon to service de l' élevage ngam ƴewde toɓɓe ɗe ɓe lelnata ngam heɓlanade nden ɗo ñalade ha nde wawa rentu e ñalade ɗe ganduɗa ɗe konte e nder Sénégal wiye Kaolack ne de ñalawma mumen gaynaka journée nationale des éleveurs mbaɗaɗo toon organisé rewi lawol mbojjiye en ñalade ɗe ɗe ganduɗa ɗe teddinirama gaynaka e nder Sénégal fof caggal ɗum noon hanke ɓe mbaɗi pottital toon to chambre de commerce mbo Kaolack ngam ɗen pelle ɓe ndenta e commission ngaji ɗi ɗi ganduɗa ko kamɗe lelna ngam wadde organisé ñalade nde e toon ñalla hanki noon o heewen yuɓɓama commission finance organisation accueil hébergement sécurité commission scientifique ɗum ɗon foof yuɓɓama toon machallah ngam rek ñalade nde ari tawa foof rewi lawol hoɓɓe si gaari ganda Kaolack naɓe nde kam jaɓɓima ñalade nde no hanniri ni eyi ko wiide on rek ñalade nde ni on ko ñalade meɗen foof journée nationale des éleveurs ko journée nationale men surtout enen ɓe ganduɗa ko en dillata e balngal gaynaka paranoɗe nde ɗo ñalade ha nde waɗa ñalade nde ganduɗa ko ñalade mbadde réussite totale e saabu gaynaka kam in famɗani
e nder faggudu Sénégal no jiya e ko ɓurata wadde développé Sénégal sabu hande ala ha hande ñalaɗe neɗɗo dawrata hande tawa miijaki gaynako ala ɗum kala ɗo yimɓe kawri hande pottital sah dañgal fayida koɓe yiɗoto miijo ko holno ɓe darorreyi gaynako sabu ko waɗete ko hen fof koye gaynaka ittete ɗum taki gaynaka kam ko hunde nde ganduɗa ko nde dañi fayida ko dañde ɗum taki o radio lesdi ndi andi kam pour wadde développé Sénégal fof ko rewna ene gaynaka taki nde ñalade o hesɗindini nde o addi nde ɗo e Kaolack dangan gam Kaolack naaɓe ne mbawa wat organisé ɗum noon on noddama hen e keewal le 22 février inchallah ɗon ɗo ko musidɗo mon Ilimane Ka ari tan waɗante on oɗo information tottuɗen lawol gongol e kabaruji goɗɗi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.